nde tawno eɗen keewi yide yo neɗɗo anndu hoore mum, yo anndu jeyi mum, yo rento fitti fotte. Fitti fotte yo neɗɗo waawa wonde ngendiyanke tawi geɗe tati o annda ɗum. O annda ko jeyi, o annda ko jeya, o annda ko renda. Ko jeyɗa ko nangto hen juuɗe sappo ata ɓoto ɓoccitade ma. Ka jeya ko ɗaccana jomum ko ndendaɗa ko nunɗa hen. Kala mo fitti woni fitti fotte o, kala mo fitti fawru mum walla sak mum fotte ene jiggoyo. Kala mo woppi ko jeyino ma hawre ena nangtoyo e goɗɗo jeyi. So tawi janngo jam wiyama gadde e jeere pinal taw kañum ala ko addi. ɗum noon sa dañi baba dañi ƴalkici, yumma ko suudu mawno suudu ko heewi, sa dañi mawno radda dañi bibje, sa dañi miñora dañi paɗe koyɗe. hade men woɗɗoyde Alassane Sarr mi rutto e tituwonde deftere nde en mbi ko leƴƴande e yimiyankagal fulɓe fuutatoro. Leƴƴande en kaali koko yitere dañano huɓindade e nder darde muɗum woni diftade. Yimiyankagal ko karallagal jimol. Fuutatoro noon waɗi ko diwanuji jeenayi, waɗi ko damga, waɗi ko ngenar, waɗi ko boseya, waɗi ko hebbiyaɓe, waɗi ko yirlaɓe, waɗi ko laaw, waɗi ko halayɓe, waɗi ko tooro, waɗi ko dimat. So tawi a ummima damga sange loobali ha wiyanma dolol wurdawde simmali kan ko ɗo damga haaɗi banggue Mauritanie. Tuggude yuman yire ha jowol ɗo wiyete ko ngenar. Tuggude guirayi ha nereyel ɗo wiyete bosoya. Tuggude e wolum hatar ha wiyanma bagodin ko ɗo woni hebbiyaɓe. Yirlaɓe ko cuuɗi tati: yirlaɓe jeeri, yirlaɓe alayɗi, e petnaɓe. Pete njuru ko dewel muɗum. Tuggude ko ñaabina ha wiyanma garlol. Tuggude Abdallah ha wiyanma ko ɗo woni wabbunde ko ɗo wiyete laaw. Halayɓe tuggi ko ganki baba dunda ha jorol ɗon kuɓeje mbaɗi gorol. Caggal ɗum ko tooro. Tuggude ɗon ha wiyanma ko ɗo woni tareji. Tuggude tareji ha wiyanma Dagana ɗo wonande dimat. ɗum ko banggue Mauritanie o. To banggue Sénégal en waɗi lowre, ɗum ala banggue Mauritanie. Lowre tuggude koye jorol woni hakkude Dembankani e Seruga ha wiyanma ko ɗo woni ɓokkal bona laalo nan hakkude Semme a faami e Hawre Ɓawde. Tuggude Semme ha wiyanma ko ɗo woni en dey Sinthiane Sinthiou Garba ko ɗo wiyete Damga. Tuggude Sinthiane Sinthiou Garba ha wiyanma ko ɗo woni Ɓoki Jawe ko ɗo woni Ngenar. Tuggude Duga ha wiyanma Koylel Tekke ko ɗo woni Bosoya. Tuggude e Koylel Tekke ha wiyanma Jamel Hebbiyaɓe ko ɗo woni Hebbiyaɓe. ene waɗi noon alana yirlaɓe, alana hebbiyaɓe. ɗum ko mboolo aali, mboolo birani jaafoɗon, mboolo ali Sidi Dia koye hebbi koye yirlaɓe. Caggal ɗum e ko Galoya e Lugge, ɗeɗo mbiyete alana. Caggal ɗum noon ha wiyanma ko ɗo woni cangol gunongol ko ɗo yirlaɓe kaaɗi. Gunongol ha wiyanma ko ɗo woni Kogga ko ɗo woni Law. Tuggude Doɗel ha wiyanma ko ɗo woni Tareji ko ɗo woni Tooro. Tuggude ɗon ha wiyanma ko ɗo Dagana ɗo woni Dimat. ɗum noon en woodi Dimat wuro e Dimat diwan, en woodi Pete wuro e Pete diwan. ɗum noon oɗo banggue ɗum ɗo woni mbiyeten Fuuta Tooro. joni noon cuɓiɗen ɗo ko yimoɓe ɗo, pekan muɗum, dillere mum, sawali mum, gumbala mum, naale mum, yela, konti. ɗum ɗo woni a faami ko kinɗe ndendi jeeyi. sen mbi Fantang ɗum ko aynaɓe nayyi, sen mbi Gumbala ko Seɓɓe, sen mbi Pekan ko Subalɓe, sen mbi Dillere ko Maaɓuɓe, sen mbi Yela walla Konti ɗum ko Awluɓe, sen mbi Sawali ko Lawɓe, sen mbi Naale ɗum ko Gallunkoɓe. ɗum ɗo koko kinɗe ndendi.
ene woodi noon e nder heen ko heeri ko yimɓe fof poti hen ko wayno leele ko wayno congi woni jimɗi waañooɓe ene woodi keroole ɗum ko jimɗi raddooɓe ene woodi guri baali ɗum ɗo ko yimɓe fof poti hen kala mone waaña ene waawi yimde congi